yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka to Niger fodde siwileɓe 16 mbarama aljuma faltiɗo to hirnangue leydi ndi ko joguiɓe kaɓorde diwal bani banggu to tilaberi funnague leydi ndi saraji kerol hakkude mabɓe e Mali jani e dow mobilaji mabɓe ɗum saabi mayde mabɓe jantoje men jowitiɗe alhaali tefore nde jayniyankoɓe waɗi tawa RFI no tawa ko hande timmata garteten noon koye peeje bindande hisaɗe hakkude darorde hitande ujunaje ɗiɗi nogas e tati e hitande ujunaje ɗiɗi nogas e nayyi golle waɗaɗe peeje gam darnude fedde leyɗele AES ɗum woni Mali Burkina Faso e Niger kono kadi etare yajnude ɗum e leyɗele koddaɗe ɗe Sénégal kawtal biyetegal wah jonna haalde yonti e ɗemgal fulfulde rendirgal rewɓe daraniɓe gonka mumen mbaɗi jonde hanki fandare ngal orgal mabɓe ko sembinde darde dendagal rewɓe wonɓe nde feere rewrude e jillu e nder leydi ndi kala ɗum waɗi ko caggal nde debbo biyeteɗo Hady Sow cowiɗo lebbi jeeɗiɗi wara yontere faltinde koreji makko ɓattiɓe no tuuma e ngo wargo makko ma en keɗo goto e tawaɓe nde fedde e nder kabaruji ɗi tedduɓe bisimilla moon bisimilla moon e ley kabaruji ɗi puɗortoɗen koto Niger siwilɓe 16 mo mbarama aljuma faltiɗo to banggue hirnangue leydi ndi caggal janggu ngu joguiɓe kaɓorde waɗi to diwal bani banggu ngu janggu waɗi ko caggal lebbi kewɗi deƴƴere e nder ngal diwal pattigal Mali e wiide humpitoji keɓaɗi bani banggu ko wuuro tawago e diwal Tilaberi to funnague leydi ndi saraji kerol e Mali ɗo jeediyankoɓe fedde état islamique to Sahel e jenim catal Sahel Al-Qaïda goni keɗoɗen Abdoulaye Diallo. jangu ngu waɗi koye dow kamionje joyi jonnoɗo yimɓe e marchandise uji mum aljuma akkikiɗe e wiide seede goto hoɗɗo bani bangu walbaniyankoɓe wari hen yimɓe 16 ɗi kamionji ummino ko ñame lamorgo Niger paynoɗi tisagoru o ɓeydi hen caggal nde holliti wonde jangu ngu waɗi ko e nokku wondugo e yorotɗo woɗɗani tisagoru ko e lumo e fokkituno ko rewɓe tan woni ko waraka ko noon hoɗɗo tondiki windi wuro kerdugo e bani bangu holliti e ɓen waraɓe no tawa julaɓe alɗuɓe e hoɗuɓe e nokku o tentini e biyol o seedejo wadboniyankoɓe nangi otoji tati e kabide mumen sunni goɗɗe ngu jangu waɗi ko caggal lebbi kewɗi e deƴere e nder diwan bani bagu ɗo sikkaɓe ko jiyadiyankoɓe waɗi janguji kewɗi tiɗɗi e dow siwiɓe e nder gure mabɓe e nder guese mabɓe kono kadi e nder julirɗe mabɓe hakkude kitale ujunaji ɗiɗi e nogay e goho e ujunaji ɗiɗi e nogay e tati ñande jangu ngu waɗa e aljuma o laamu konu ngu hollitno wonde hingu jogori sosde milisaji ngam wallude konu ngu e haɓude pelle jiyadiyankoje